Yamɗe 7 silmaji 30 woni Dakar lamorde Sénégal. Kono waktu yoni to Bamako lamorde Mali. Ahmadou Barouba. E tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde, jama lawale mon, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka. Hande e ko altine balɗe 8 e lewru jeenayi ɓuuri hitande 2025. Sénégal waylitere gouvernement waɗi aset faltiɗo pelle société civile e lundiɓe ana kokka miijoji maɓɓe. Eɓe jorti hoto jungo politique na mbiyen yaadiɓe fedde laaminde nde naata e alhaali jogola leydi ndi ha tengti e jagorgal halfinagal sariya e halfinagal gueɗe nder leydi ndi. Ma en gartu hen. To Mali, yontere faltinde kuliyankoɓe jenim nantini fuɗɗade uddere diiwe Kayi e ñorodi Sahel hirnangue Mali. Ɗum ko haɗude hoɗuɓe e ɗe diiwe yalta naata, sabu eɓe tuumi ɓe yimɓe wallude konu koɓe Mali. Hay so tawi o alhaali no wawi battinde gurdam ɓiɓɓe leydi ndi, wona ngol woni go'o jenim no waɗa hono nde uddere ma en keɗo goto e hertoriɓe ndenago. France, nde yontere darinde hande ko yontere mawnde e nder leydi ndi. Hande jonde député ɓe no hani waɗude kikiɗe. François Bayrou, horejo jagorɓe leydi ndi, no wawi iwde jullere makko. Gouvernement o kadi no wawi samude battane ana mawni sanne tedduɓe. Bisimilla mon. On calminama, on juurama, on jettama. Bisimilla mon e ley kabaruji ɗi Sénégal. Waylitere gouvernement o ko waɗi aset faltiɗo, waɗi konnguɗi kewɗi yoga e ƴewtotoɓe alhaali dawro no kolli hoto jungo politique naatu e ɗe e jagorɗe ɗiɗi tawaɗe e ɓurde jogade fayida nder jagorɗe ɗe. Ɗum woni jagorgal halfinagal sariya e halfinagal gueɗe nder leydi ndi. Keɗoɗen Fadima Sy. Waylo wayloji e nder gouvernement Sénégal keso o kewani, kono wonko teska hen woni ittugol jagorɓe dido. Ɗum noon hulbini yogo e pelle civil en hono ONG 3D. Ousmane Ba ko hen jeeya. Woni holɗin ministre uji guittaɗi? Ɓe guitti ko ministre de la justice, ɓe guitti ko ministre de l'intérieur. Sen ƴeewi ɗiɗon ministre uji ɗiɗi wonno hen, ko yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma mbawa siforede wonde koye parti ngoni. Donc hande o so ɓe guitti ɓeɗon, ɓe lomtini ɗumen yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma ene ganda ɓeɗo ngoni koye Pastef malla ene ɓalli Pastef. Donc hande o yimɓe ene jogii njorto won ko ɓe njiɗi yaarude hen. Kulhuli maɓɓe kanko e lundiɓe kewɓe woni laamu ngu hutoro sariya ngam yande e dow lundiɓe mum, kono ɗum wona yiyande Assane Ba jeyaɗo e landa PDS mo Maître Abdoulaye Wade. Hayɓe wonnoɓe hooreje ɗino ministère ji iminama ni, kono woni hen mana tan ko Sénégal naaɓe kam ɓe cohli ko état de droit, démocratie, ko justice. Ɗum noon kala mbawɗon waɗede hen, si yani état de droit tan, yani justice tan, hino wawi han tan leydi ndi yahata yeeso. Kono Sénégal ɗo tolni joni woni haajuji mumen fof ko chômage o usto, ko crise financière o mbo régle o, ko inondation ngaji ɗi ɗi gasa, ko yimɓe daña jaam, ɓe mbaɗa fofto. Ousmane Diagne, jagoɗo halfinaɗo sariya, lomti ɗum ko Yacine Fall, debbo halfinaɗo jokkodiral e leyɗe janane. Général Jean-Baptiste Tine, joginoɗo gueɗe nder leydi ndi, kañum ko goto e avocat ji Ousmane Sonko, lomtimo. Fadima Sy, Dakar, RFI.